ƴetta ɓiɗɗo makko on, natta jonnita. A faami? Baben, no gasa ha hande on anndiraali ɗin piiji. Ha hande on anndiraali ɗin piiji. La waawi huɗagol hakkunde Allah, min na min mari. Na mari. Min ko on jiyo non mi wi'i lan faalaama jombude dewgal sunne farilla. Ko on yaltini ka maɓɓe, ɓe anndaa ko on to woniri. Jooni non, kamɓe ɓe miiji no gasa hare ko min mari mo fii hare ɓe wi'i lan ɓe okkataa lan. Min le lan anndi ko ɓiɗɗo goɗɗo non. Si mi mari on ñande ɓe anndi ɗum ko problème. Min ni na min mari on de. Min mi mara on hannde, mi mara on janngo. Accir ni. Aha, so ɓe faalan tun fawgol problème, ɓe fawla, mais min mi anndaa fii makko. Accir ni. Mi mara mo kadi. Hannde, hannde, ko a suka. Ko a payko. No waawi wonde hara ka fijundaaru mon ton, ƴetta mo, yaa jonna mo goɗɗo, ma ɗum, hara a loosi sambur. Ƴetti on jo waɗi tun fii tun sonndugo mo e makko. Min mi tawa ko ɗum mi haala ma ɗo, ñande min ɗum ma si woni haa goɗɗo inni no faala goɗɗo tawi mawɓe makko ɓen acceptaali fii murandu wota ukko. Anndu hay jo forsuɗa jombuɗa on, ko carence on joɗɗon. Min na min, mi anndaa fii. A faami, awa mi yewte pengu ɗaɓɓi. Mi ɗaɓɓitira ko mi anndaa. Ko an yehi ton inda faala mo jombude, ɓeya tawta. Mais non, wallahi. Si a ɗaɓɓitaali mo, e wadday ko kaali, mi yewtima ka. Mi haalani maggoy. Eyo. Min de mi anndaa. E ko an anndi ton. Mi anndaa fii makko, hannde mi anndaa fii makko janngo. Ɗo ɓe tooñe lan tun woni. Ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita ɓiɗɗo maɓɓe, hanka ɓe yii. Min mi anndaa fii makko few. Allo. Alaa toon. Yo to e jam. Awa, kono a faalaama neeɓude toon de. Awa, si Allah jaɓi. Kono sikku projet on no avance de. Awa, Dieu merci. E min ni, haray ko fii kadi basin on, programme makko on. Ko jogitii mo, anndi fii makko. Ko oya sagata arnooɗo ɗo on ini no faalaa mo jombugol. Haray ko juuɗe on o woni. Ɓay non min piiji goo no gaa mi waawataa waɗugol min tun. Sagata mo raɗinoɗaa on ɗo, faalaaɗo mo jombugol, ini no faalaa mo jombugol, raɗiɗaa mo. Ko on anndi fii makko, mi yehi mi hiidoyi e goreejo makko haa ko o yeeyata ɗon donka fele. Ko o yeetii lan, wo himo juuɗe makko. Ko on anndi fii makko. Jooni o accitiino hay yeeyugol donka fele on. Kanko e jiwo on hiɓe wondi tun, o anndaa on to o mariri mo kankadi. Awa, ta neeɓu de, ɗum ɗo waɗa kisan hetten jiwo men on. Parce que ɗum ɗon woni yaade ni min mi faalaama haanugol. Awa. Problème alaa. Min kam mi ɓurtay ɓeydugol enquête tigi ɗin haa mi annda ka o woni ɗon. Ella alaa, ella alaa, si Allah jaɓi. Eyi, fotti awa. Awa, merci. Awa, si Allah jaɓi. Kadi Basin. Hannde ko ɗum addi lan nga hannde. Bureau ma, ɓe yahi ka men. Ɓe haalni mawɓe am ɓen, wo ko min maru ma. Ɓe yahi kadi ka men yeeyata ɗa, ɓe haalni goreejo on kadi, wo ko min maru ma. Bureau am? Bureau ma, ɓe yahi ɓe menasi lan ka suudu. Min maɓɓe men yidaali goy, mais ɓe menasi lan ton. Ɓe inni kamɓe, si mi yaltinaali ma, ɓe portanay lan plainte. Jooni noon anndi ko mi faala? Si a nanane lan, ko mi faala? Mi faala ya hoɗu ka mon. Hannde ka wonɗa ɗo, na ko woni, safi na ko wona mankan ma. Seulement ko manque de compréhension hakkunde ma e famille ma on. Piiji gon ɗon sa tawi ala ka famotirede, selu, jokka haaju ma. Parce que ko saccu, ay maɓɓe on seedata. Ko mawɓe ma. A wolani ɓe faale ma on. Ɓe jaɓaali. Jokku ɓe. Ñande kamɓe kadi ɓe haalan ma programme marsaali, a haalne ɓe, a joɗa, a anndintine ɓe ko feƴƴi kon quoi. Min mi faalaaka kon ɗa jindude kon wona ɗa, wona ɗa. A faalaaka ko woni jindude ko woni ka, a faalaaka la woni ni. Min mi faalaaka ma. No jooni noon accidan e maɓɓe. An iwtira ɓaawo an ndaara lan. Min lan anndi ko nenan e baaben an no. A faami? Lan anndi ka aduna maɓɓe ɗo fop. Ɓe alaa huunde sonaa mi. Ɓe alaa gooto kadi sonaa mi. Donc si mi inni, sa yii mi waɗi ɗum ɗon solution an o, c'est parce que lan anndi marsay 2 ans. Donc min ko min tama an ko ya jokkan. Ni ni alaa ko sa yii ɓe waɗa ɗin piiji ɗon fop ko parce que ɓe maapi. Ɓe anndaa honto mi woni. A faami? Lan anndi de si ɓe woni noon ɓe lutti e nden maapaare ɗon, ɓe waɗay ko mi wii kon. Donc laisse tomber tout ça. Yiggutu ko ɓe woni waɗde ma, ko ɓe menacata ma, ɓe waataama sokkude, ɓe sokataama. Moi je sais de quoi je parle. Donc ɓe sokataama, laisse tomber tout ça, jokka lan min. Sa anndi noon kadi a découragé ke ma piiji goono ton haalanaa lan. Parce que min ko min inni no yiɗuma, mi faala ya jomba. A faami ka an kadi a faala mettinde ɓernde watta e hoore problème ji ko mi wondi kon. Min mi décourageaki. Si mi découragé no mi artano randugo ma visite ɗo. Ko mi huli ko mi haalnima ko problème mon taɓe sokan ko. Taw hulu problème ɓe sokataama fus ɓe wattaama. A faami? Ɓe sustaama sokude. Ɓe sokama ɓe anndi déjà min ko sabu maɓɓe, si ɓe sokima ɓe anndi ara ɓe perdi 2 ans. Ta ɗum maapine ɓe sokataama, hi? Y a pas de problème. Honno a ñaami? Ñaami, ɗum dara si. Yawno yeeyugo marché lani ni. Marché lani ni. C'est bon, jogo ɗin ɗon. Jaɓu ɗo. Non, c'est bon. Ko ɗum ñaamata? Min ñaamay ga, min defi. On defi? Mi wanne ñiiri seeɗa. Non, accu ɗo, c'est bon. A ñaamta? Mi ñaami, min kadi jooni mi ñaami mi ari ɗo. Ah, ok. Jooni la yawde mi ndaara si mi heɓay goɗɗum Madina mi ara mi. A yahay Madina? Mi yahay Madina mi sooda filpiri o seeɗa mi ara mi. Ko mi yeeya janngo quoi. Ok, ella la. Ɗe balɗe fof mi ala yiide hakkille am fof no jiiɓi. Non, t'inquiète, jokku golle ma hay si ɗum maapinaali. Kalsina. Mi yigidike kotteeji ɗin fof. Mi tawi ma mi laaɓana ma. Fi wonɗo hannde a yiɗa ay goɗɗo si ɗon yangodude, a laaɓanaali on ti. Hare moƴƴa. Ko fi kotte kunjun ɗo. Mi faala ya jonna solution. Hoore on solution kadi ko jonnata lan. Mi laaɓante clairement. Fi jonkul lan anndi fi makko. Kadi basin lan anndi fi makko. Kadi basin, c'est vrai ko sabu an dogini mo ka maɓɓe ton. Mais ko ka goreejo makko woni, na min mari mo dey. So ko min marno mo kadi, mi haaleno ko min marno mo. Mais na min mari mo. Hannde so famille makko on woli piiji gon ton, ko goonga maɓɓe. Parce que ko min yahi présenti, wi lan faala mo dewgal sunna e farilla. Hannde so yalti ɗon fii on problème ɗon, ko min wona accusé de. Mais kaka goreejo makko woni, na ka an o woni. Mi faala noon ya jonnan solution, ko honno mi waɗirta han on problème iwa hoore am. Parce que ma pini lan. Andi ajuna laaɓana lan. Au fait, andi piyu ngol tum faala ma haalande. On ko sabu ma yaltini mo ka maɓɓe. Ko sabu ma yaltini mo ka maɓɓe. Ko ɗum faamata ko addi. Kala ko immo ko yaasi ɗo ni, a yaltata e nder problème. Ko goonga few ɗum. A yaltata few. Ko goonga. Mi heɓi ma haalande. Min ma o ko ɗon se woni ko dewgal faalɗa mo. Ko ɗon woni hannde haa min no mo décourage ma. Ino ɓay mi tawi noon o forci situation mo faala kanko. Ko ɗum watta solution ma. Hollindiri mo kanko e mawɓe ma ɓen. Sortoɗa nder ton accidaa ɓe. Ko mawɓe yewta fii dewgal. Hannde jiwo gorko si ɗon faalira o yewta e ono. Sentiment e amour wonta hakkunde mum. Mais okkitirgol ko maɓɓe wata okkitirde en. A faami? Ay makko na solution na ko murtirɗon ɗo ko yalton o iwa ka maɓɓe few. Ma dogon. A yewɗon on tigi de on arta taw mawɓe kadi. Parce que o aduna ko aɗa yiyata ɗo ɗum luttata ko ha seeɗa. Ko ha seeɗa. A suɓoto ko boni ɗo kono yaha ha ninsa. Surtout noon kala ko woni affaire dewgal. Kato Allah walla ma hara ko laaɓi on ɗa ukkade nder mum. Mais dewgal si tuni ɗum ko.